jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV min calmini on ɗo mawɗon wonde duundi baba adama nde kala min bismimon e kele gaɗane robino diandeji talata sappo lewru décembre 2024 bisimilla mon e kelle gaɗane robino diandeji puɗɗortoɗen ko jayinde rewmi quotidien jayinde rewmi quotidien ɓe garti koye kanko hoorejo leydi ndi to banggue wonande hayso tawi on waɗa jalte e kala saaha gam tigui wawde ha joni deñude hakkillaji ɓen ɓe ganduɗa ko sandaji janggoɓe juuɗe jaɓɓe hattirde ɗi ko wayno université Assane Seck mbo Ziguinchor université Cheikh Anta Diop mbo Dakar hani université virtuelle du Sénégal haɗani kanko hoorejo leydi ndi ɗum ɗon ɗon e jaltal jagorɗo kalfinaɗo jangde towde nde kanko omo ganduɗa ko kay tigui woni Abdourahmane Diouf ɓe kolliti ngal jaltal woni ngal ganduɗa ɗum tigui saabi woni mettere kamɓe ɓe ganduɗa ko sandaji janggoɓe e duuɗe jaɓɓi hattirde ɗi kamɓe rewmi quotidien ɓe garti hen kono ɓe garti e Barthélémy Dias e jaltal mum holliti o saaha laamu ngu nana e peeje beele tigui nawde ɗum to suudu dumbirdu jayinde li quotidien ɓe garti koye sa mort n'est pas naturel jaltal Barthélémy Dias huccitgol e jandiyankoɓe ɓe kanko Barthélémy Dias o arti e wargo on mo ganduɗa ko goto e kañumen ɓe ganduɗa ko jeenoɓe joguiɓe nden kay kisal makko omo ganduɗa ko Bassirou Diop holliti wonande caggal nde nebbi so waɗa ko yiyete ko autopsie hollitama noon wonande to banggue lebte to banggue ɓandu ndu autopsie o holliti ɗum kono arti e radiation makko pollugol makko toon to duɗal walla mbiyen wiyete ko assemblée nationale batirde gendira leydi Sénégal o holliti wonande ɓen ɓe ganduɗa hande oɗo saaha nana e peeje gam tigui wawde heftude ko yiyete ko poste makko to maire de la ville de Dakar wona hunde nde ganduɗa omo daro omo yeeɓa kanko Barthélémy Dias o arti e jayinde li quotidien en ƴeewoytu jayinde point actu ɓe garti koye les dessous de la Qatar connexion jokkodiral leydi Sénégal kam e Qatar ɓe garti koye Bibo Bourgi on mo ganduɗa peeje ɗi waɗi hanni o mo ganduɗa ko Karim Wade jokkodiral mum e l'émir du Qatar on mo ganduɗa ko lamɗo mo Qatar kono ɓe garti ha joni e procureur général mo Qatar nde waɗi hakkude nde wayno sifande protocole hakkude mum e o mo ganduɗa ko hoorejo leydi e on tuma Macky Sall hani ɓe mbaɗi ko yiyete ko protocole de Rebus kono ɓe garti ha joni Karim Wade wonde ɗum agent influenceur de l'émirat gazier ɓe garti ɗen jokkodire to banggue wonande point actu ɓe garti ɗiɗo kala wonande e no ɓuuri yajirde e jayinde point actu kono ɓe garti e Barthélémy Dias mo ganduɗa hanki o holliti o saaha wonɓe koyɗe beele tigui nawdemo e dumbirdu ɗum noon ko caggal nde o holliti wargo goto ɓe ganduɗa ko garde corps makko wona mort naturel hollitama noon to banggue ni bisu ko wiyete ko autopsie gagnande to banggue noon lebte cattuɗe ɗe ganduɗa tawama e ɓandu on mo ganduɗa ko Bassirou Diop jayinde l'info Bart Sarge Sonko e wondiɓe mum kanko Barthélémy Dias ne wayno o arti e radiation makko to banggue wonande suudu sardeji leydi Sénégal kono kadi to banggue wonande omo ganduɗa ko Bassirou Diop mo fitandu mum ne wayno kawruɗe ladial caggal autopsie hollitama noon wonande tawama hen to banggue wonande ko wiyete ko gagnande e bandu makko Barthélémy Dias o holliti alay saago nguɗo laamu anda tigui wona ko e république kono kadi o arti kanko Barthélémy Dias o holliti o ronki famde so tawi ko haare wanno toon to Saint-Louis capanɗe jeetato yimɓe makko pawamo junggo beele laamu ngu yani ɓen ɓe ganduɗa ko kay joguino jaseje hani e fetelaji toon to Koungheul kan haala ene tawe e jayinde l'info jayinde las je ne me laisserai pas marcher sur les pieds Barthélémy Dias holliti wonande jaɓata hay lawol gotol ɓen ɓe ganduɗa hande oɗo saaha nana maire o ko yiyete ko maire de la ville de Dakar gam ittudemo e on poste ɗum noon ko caggal nde ɓe mbaɗi peeje gam tigui ittudemo toon to suudu sarɗeji leydi Sénégal kanko Barthélémy Dias o holliti wonande ɗum ɗo kala de ko laamu ngu hande oɗo saaha woni wadde peeje beele tigui habde makko hani e nawdemo ko yiyete ko dumbirdu jayinde enquête ko hen arti Bart joue sa survie politique jayinde enquête holliti oɗo saaha beele Barthélémy Dias wonani yarde ndiyal mum keddikal to banggue dawrugol caggal nde waɗi jaltal artude e caɗele ɗe ganduɗa tawama wonande wargo o mo ganduɗa ko Bassirou Diop goto e garde corps uji joguinoɓe nden kay kisal makko caggal nde nebbi so waɗa ko yiyete ko autopsie tawama noon wonande gagnande e ɓandu makko kono o arti e radiation makko toon to suudu sarɗeji leydi Sénégal Barthélémy Dias holliti jaɓata kono kadi nana ewno ɓen ɓe ganduɗa hande oɗo saaha nana e koyɗe beele ittude ko yiyete ko poste makko maire de la ville de Dakar jayinde Sud Quotidien
ɓe garti koye décide de son poste de député. Barthélémy Diaz contre attaque kanko Barthélémy Diaz o arti e men ɓe ganduɗa hande oɗo saaha nanay peeje gam tigui ittudemo toon to joɗorgal makko maire de la ville de Dakar kono arti yiide wonande e ɗen caɗele ɗe ganduɗa wargo goto ɓe ganduɗa walla mayde Bassirou Diop goto e garde corps makko on e wayno on autopsie mo ganduɗa holliti wonande wona mayde naturel kono Ngagne Demba Touré holliti wonande so tawi lawol rewama kanko Barthélémy Diaz o ummoto e wonde maire de la ville de Dakar. Jayde l'éveil ɓe garti ko e kanko Barthélémy Diaz o wayno holliti wonande wargo on mo ganduɗa ko Bassirou Diop goto e garde corps uji makko mo ganduɗa hawri e ladial ha autopsie waɗa kanko Barthélémy Diaz yiide Jayde l'éveil o tuumi ɗon ko police kono ɓe garti Agadir kam e Dakar ne wayno to banggue les enjeux d'une nouvelle ligne maritime jokkodiral leydi Sénégal kam e Agadir leydi Maroc ɓe garti noon to banggue e wonande maji ɗe walla ya garta o Jayde tribune o en Jayde tribune ɓe garti ko e kanko Barthélémy Diaz kuccodiral makko e jaydiyankoɓe ɓe o arti e wonande wargo mo ganduɗa ko goto e joguiɓe nden kay kisal makko Bassirou Diop kono kanko Barthélémy Diaz o artini yiide wadde yidde makko wonano wonde député ko ɗambamnoɗo wadde ko yiyete ko démissionné kono ɓe warti ha joni ko yetno wonande oɗo saaha laamu ngu nana e peeje kala beele wawde habde makko to banggue wonande waddemo e dumbirdudu o mo ganduɗa ko Ngagne Demba Touré holliti wonande so lawol rewama kanko Barthélémy Diaz o ummoto e maire de la ville de Dakar jabtimo Ngagne Demba Touré Amadou Diouf o holliti Barthélémy Diaz ngalɗo article 135 du code des collectivités territoriales ko ɗum tigui huuri reeni o mo ganduɗa ko Barthélémy Diaz nde tawno condamnation mum wona crime ko rewira kono ɓe garti kamɓe tribune e ndeɗo haralde 15 15e législature ɓe koleti duƴƴal ngal umri ngal wona duƴƴal moƴƴal e yiide Jayde tribune Jayde public ɓe garti koye kanko Barthélémy Diaz caggal nde o ita e toon to jonde makko walla miyen to nde o ita toon to Bowal Guendire leydi Sénégal poste makko député oɗo saaha ɓe jiiɗi ko jawlade poste makko maire wondemo maire de la ville de Dakar. Jayde public arti hen en ƴeewoytu Jayde le quotidien ɓe garti koye radiation de l'Assemblée nationale mairie de Dakar décès de son garde du corps ɗum ɗo kala woni sababu jaltal kanko Barthélémy Diaz o arti e yiide kanko Barthélémy Diaz ne wayno oɗo saaha noon laamu ngu nanay peeje kala beele wawde nawdemo suudu dumbirdu kono noon o holliti wonande wargo Bassirou Diop goto ɓe ganduɗa ko kay goni garde corps makko hollitin ɗum ɗon noon alamu tekkirondi so wona élément de la BIP. Ngagne Demba Touré holliti Barthélémy Diaz so tawi lawol tigui rewama kuule ɗe ƴeewama kanko Barthélémy Diaz ne wayno o wasat ko yiyete ko poste makko wonde e maire de la ville de Dakar caggal nde o waɗa révoqué ɗum ɗo noon ene laato o ummo e ngal joɗorgal e yiide Jayde le quotidien. Bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin duɓɓinnomon e kelle gadanero binde Jayde je subaka hande o min dokka on aadi alarba janggo so hawre welede Allah on jaram.